To ba Hajja Mayri, hannde bo mi jaɓɓi mon. Yawwa ba Modibbo, mi jaɓi. Mi jaɓɓi mon bo be seyo. O boɗe. Non on hefti jam? Jam ko ɗume. Bisimilla mon. To talel talel mon. Yalla taɓoyel mon laami. Da debbo ɗo. Na'am. O danyi ɓikkoy maako ɗiɗi. Oho. Nder wuro may pat bo ɓikkoy may on be ɓikkoy man voɗi masin tan. Oho. Bana maɓɓe wala ton sam. Na'am. Sey miirayel debbo ɗo, o wi kanko sey baka maako ɗo ɓangata mo. O heɓata gorko boɗɗum banni. Oho. Sey baka go waɗi ka wokugo. Sey daada'en maɓɓe ƴoni ɓe vi'ata sey noy kadi ɓingel ɗo wi sey baka maako ɗo. Sey ɓingel go wi sey na non bo baka ɗo yaha ɗaɓɓitina mo njawdi. Deydey ko jogata mo keerol balɗe maako law ɓanga debbo je feere. Oho. Sey baka go ummi tan vakki kuje mum dilli tefugo njawdi go. Oho. Yahi nder ladde hamadaare. Sey o yahi o tawi saare mapindire. Oho. O nasti tan o tawi kuje jawle wala ko wala ton. Asee ma ɗum saare ginnawol on. Oh là là. Kanko ka o nasti o adi ko o mari haaje fuu. Oho. O wayliti tan o warti. Nde o yottini sey miiko maako go wiyata mo, "Njawdi a waddi ɗo, ɗo mi faamay njawdi may to hakkilayni ɗum je hendu on." Mana njawdi ginnaaji. An bana ɗum njawdi ginnaaji ma non. Sey o ɗo jooɗi, ginnawol bo nde warti wari tawi kuje suudu mum ko gootel luttay. Sey ummi tan nangi laawol. Yaha haa wuro ɗo, yaha ƴama, yaha wayliti warti debbo mayramjo. Yaha haa ndotti'en hirtata, yaha jooɗa. Debbo mayramjo. Debbo mayramjo. Kamɓe ɓe ɗo yi'a banni. Ndotti'en ka umma sakla ɓe heɓi debbo, o wi'a, "Min ɗo, sey na to mi heɓi gorko je andi bonɗi duniyaaru. Mi ɓangata be himɓe je anda bonɗi duniya." Ɓe wi'a, "Minin kam min anda." O dilla fahinta haa ɗo, o dilla fahinta haa ɗo. Haa sey ɓe wi mo, "Ah, wuro feere ɗo haa yeeso ɗo, derkeejo feere andi bonɗi duniyaaru. Yahi haa totton." Sey o yahi o yotti haa faada ndotti'en go asira, o ɗo jooɗi. Ɓe heɓi debbo, ɓe heɓi debbo, sey o wi, "Min ɗo sey to mi heɓi gorko je andi bonɗi duniya." Ɓe wi, "Ah, Hamma ɗo andi bonɗi duniya." Yahi ƴoni Hamma wara. Ɓe ƴoni Hamma, Hamma yotti ka nda debbo. Hamma wi, "Way mi heɓi debbo." O wi, "A'a, a andi bonɗi duniya na?" O wi, "Mi andi. Min ɗo, miiko am wi sey min on ɓangata mo, baaba am be daada am meedi am, mi yahi mi tefi njawdi, mi heɓi saare nder ladde, mi adi kuje." O wi, "A voɗi, a non min fu mi ɗo tefa." Jotta ka tan ɓe hooti saare. Nde ɓe hooti saare ni, miiko maako wari laari debbo ɗo. Wi mo debbo ɗo ɗum ginnawol on. Oho. Hulu mo. O wi miiko maako sotta haɗɗo. Oho. Miiko ka dilli. Sey yahi ɗo jooɗi haa gaɗa sekko suudu go. Oho. Nde jemma jangi ni, o waɗa haa o sirta baka, miiko waɗa. Ehe. O jooɗa. O waɗa haa o sirta baka, miiko waɗa, o jooɗa. Sey o wiyata, "Ya meedu ko woni haa yaasi ɗo heɓa min kam, mi ɗaano." Nde o yurni yaasi go haa o meedani miiko ka sey warti cufi ɗuuɗɗi yolliti nder suudu tan. Ɗon gata ginnawol ka, ɗon gata, ɗon gata, ɗon gata. Baka ka wari waali ɗaani. O wi'a, "Andi ndey sufi ɗi dillata haa mi nyaama mo mi siwta." Sufi dillata haa ɗo weeta. Sey miiko go usti sufi go. Baka go sey fini. Sey ginnawol go yaari jungo mum, yangawti yitere maako woore. Vurtini tan doggi dilli. Baka ka ɗo woka, miiko nasti wi mo, "Noy ɗum fiya?" Sey ba wiyata ɗo goonga, nda o itti yam gite, min ka jotta ka min sendirta be ma, sey to a yaha wartiniri yam gite am ɗo. Sey o ummi tan, o nangi laawol maako, o waɗi ni tummude haa reedu maako. O ɗo woka, o ɗo woka, haa o yotti saare ginnawol go. Sey ginnawol wiyata mo, "Noy?" O wi, "Min ɗo saarooji amin fuu maayi, accidi am be korɗo amin gooto, nda bo yitere maako woore ka pusi ili pat, woore bo ngawti itti. Ay vallam le to a ɗo mari yitere." O wi mo, "To ngam to a danyi a waddintam beebe ma may mi jooɗa be may na?" O wi, "Ehe." Sey o hoosi yitere go, o hokki mo. Sey o wi mo, "Na nga hokkugo am dey, a yecca mi no mi waɗirta on." O wi, "To a yaha a hoosa leeɓol keccol, a loowa nder gite may, a hoosa laayirgal, a ɗo i'ani haa nasta jooɗa." Sey o wi, to nde o wurti yaasi ni, sey o nangi tummude go, o itti o sakkini, o wi, "Laaram le, laaram le." O laari, o tawi ɗum miiko oya go. Sey o wi, "Daru am yecce, to a yahi ɗo a loowa sitta haa nder gite may, a hoosa mbora bo a suuwa yitere may law a waata. A yi'a be sembe." O wi, "Kaay, a yecci am ɓoyma." O doggi. Bako o yotta saare ni, O tawi ginnawol ka warti leggal ngal biwal ma pindiwal. Ngal biwal. Ngal biwal ɗo ɓendi non no ɓalwi. Ngal yotti ngal dari saka wuro, ɓikkoy maɓɓe diwi va'i hebbini. Ɓingel ko ɗo yotta ɗo wi'a tabaye, tabaye, ngal biwal hafti. Ɓecciti pargal. Ɓikkoy je teti ma do'a maaya. Ngal biwal doggi. Je tetay bo dilli be ngal biwal. O yotti o yahi watini derɗiko maako yitere mum. O wayliti tan. Derɗiko maako wi to, sina to a yaha wartiri ɓikkoy wuro ɗo, min ka wala ko on foti mi wi'e. O wayliti fahinta. Ginnawol go bo yaake wari no go ɗon no yewta ndotti'en wi ɗo mari na'i maako ɗuɗɗi amma ɗi rimata. Ummugo ɓingel ka ummini sey a naati nder reedu nagge tan. Jotta kan o beeti fajiri o yahi walde o tawi reedu ma pindiwa. Kanko ka sey o ɗo wama tan, o ɗo jala, o ɗo wama, o wi nagge maako ɗo mari reedu. Asi ɗum ɓingel debbo gon wari nasti nder reedu nagge gon. Sey nagge ka wari rimi tan, nagge rimi jemma. Ɓingel nanarel, ɓingel ka yahu boɗɗum, haɗi ɓe ko no ɓe waɗata. Sey o wi ɓikkoy peppetoy go dilla yaha jooɗa be nagge ɗo ha ladde. Ɓe ayna nge ngam nge semtata, heɓa ɓe haɓɓa nge. Ɓe yahi ɓe ɗo haɓɓi nagge go. To weeti bo yaha o laara. Sey ɓingel go wiyata ɓikkoy go, ko moye silla ha jooɗi, ko moye silla ha jooɗi. Ɓe silli, ɓe silli, sey o wayliti o warti ɗum kanko o ho'i ɓe tan. Ɓe dilli. Nde ginnawol ɗo wara fajiri ni wiya, "Ɓikkoy," sille nota, "Naam, naam, naam, naam." Nagge, sille nagge go nota, "Ma, ma, ma." Jotta ka sey o yotti ko ko tawi. O wayliti tan. Bako ɓe yotta saare ni, o warti saɓɓule. O yotti saɓɓule fahin? Saɓɓule fahin ha nder wuro. Nde o yotti sey himɓe go parfum ɓe ho'i addaaje tan. Ɓe yahi ɓe ɗo salta, ɓe ɗo salta, sey o warti nyoo'i tan. O ili o dilli. Sey miiko go nde warti ni, wiyata to hande ka nda kuuje pat mi waddi. Min ka sey a ɓanga mi may tan. Jotta ka sey o wi a'a. Kanko kanen ka o sukan o majja. Nde o vurti ha o dilla go ni, sey miiko maako ko yoofi maayo manga. O yahi o ɗo nasta nder maayo go. Sey himɓe wuro go pat wari ɗo wuuka ɓe mbiya, "Hamma ta yoola, Hamma daada ta yoola, Hamma baaba ta yoola, mo uduri e daande ta yoola, mo feeluwaare ta yoola, mo njamndi e tiinde ta yoola." Sey o wiya, "Yalla o yoola o majja kes, mi tuubata mo kes, mi harminta mo liyel." Ha o yi ɗum muta. Sey ɓe wi, "Hamma am ta yoola, Hamma daada ta yoola, Hamma baaba ta yoola, Hamma suudu ta yoola, mo uduri e daande ta yoola, mo njamndi e tiinde ta yoola, mo feeluwaare ta yoola." Sey o wi, "Ta yoola, mi tuubi ɓooyma, mi harmin ɓooyma, mi tuubi ɓooyma, mi harmin ɓooyma." Sey o ɗo vurta kadi, ha o vurti. Tan ɓe narriti kadi o hooti saare. Amma sey nde o yarni ɓe bone kadi banni. To, Hajja Mayri, mi yetti ma kadi, miɗo num en wondan nder nda gimol belngol ngol ɗoftete kadi haɓɓutiro ngol.